Kuuɗe Lilaaɓe suura 12:8 aya 1-10. Bulus nder leydi Malta. Nde min kisi, min nani leydi gondi caka ndiyam ndin e wi'e Malta. Yimɓe leydi ndin jaɓɓi min boɗɗum. Ɓe kuɓɓani min hiite, ngam ndiyam e waɗa, nden e woodi peewol. Bulus hawriti leɗɗe, emo waɗa nder hiite ngen, sey gulɗum hiite ngen wurtini mboodi nder maaje, ndi fe'imo e jungo. Nde yimɓe ɓen ngi'i mboodi ndin e jogi jungo Bulus, ɓe mbi'i hakkunde maɓɓe, gonga neɗɗo o gaɗowo war hoore, ko nde o hisi daga maayo. Amma fuu e non, Allah meɗen debbo taƴo kiita, aldatamo e yonki. Amma Bulus fiɗɗi mboodi ndin nder hiite ngen, o nanayi nawɗum ko seɗɗa. Eɓe kammi jungo ngon no ɓuutay, ko o yana ɗon e ɗon o maaya. Amma nde yawti, ɓe ngi'i wala ko yanimo, ɓe ngayliti nyumol maɓɓe. Ɓe mbi'i, o Allah feere. Haade wigeere nden e woodi gese mawɗo leydi ndin bi'eteeɗo Fubiliyus. O jaɓɓi min boɗɗum, o jippini min to wuro maako balɗe 3. Nyaako maako e fuɗɗi e fiida e jonte kalluɗe e doggol reedu. Bulus yehi to maako, yowi juuɗe muɗum dow maako, waɗanimo do'aare, o yamɗiti. Gada maajum, nyawɓe horiiɓe nder leydi ndin ngari to Bulus, o yamɗitini ɓe. Ɓe mawnini min naa seɗɗa. Nde min ngari dilluki, ɓe kokki min ko min giɗi fuu ngam yaadu. En nani no Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum e moƴƴere muɗum hisniri Bulus en daga halkere nder ndiyam. En nani hendu yaari ɓe wondi leydi ndi ɓe anda caka ndiyam. Nder ayaje ɗe janguɗen ɗo, aya 1 wi'i, nde min kisi, min nani leydi gondi caka ndiyam ndin e wi'e Malta. Leydi Malta ndi'i e ndi caka ndiyam, haade leydi Libiya e Tunisiya. Ɗum e holla en nde Bulus en ummoyi daga gariiri Lasiya, ɓe panni wayla, amma hendu ndun so'iri ɓe hirna, ɓe so'ori leydi meɗen Afirka. Ngam leydi Malta e haade leydi Libiya e Tunisiya, leyɗe meɗen ɗe Afirka. Aya 2 wi'i, yimɓe leydi ndin jaɓɓi min boɗɗum, ɓe kuɓɓani min hiite, ngam ndiyam e waɗa, nden e woodi peewol. En nani ɗo, yimɓe Malta jaɓɓi Bulus en boɗɗum, ɓe holli ɓe yidde e yurmende. En nani ɓe kuɓɓani ɓe hiite, ɓe poosina ɓalli maɓɓe, ngam carel ngel ndiyam e toɓa, nden e woodi pewri. Aya 3-9 wi'i, Bulus hawriti leɗɗe, emo waɗa nder hiite ngen, sey gulɗum hiite ngen wurtini mboodi nder maaje, ndi fe'imo e jungo. Nde yimɓe ɓen ngi'i mboodi ndin e jogi jungo Bulus, ɓe mbi'i hakkunde maɓɓe, gonga neɗɗo o gaɗowo war hoore, ko nde o hisi daga maayo. Amma fuu e non, Allah meɗen debbo taƴo kiita, aldatamo e yonki. Amma Bulus fiɗɗi mboodi ndin nder hiite ngen, o nanayi nawɗum ko seɗɗa. Eɓe kammi jungo ngon no ɓuutay, ko o yana ɗon e ɗon o maaya. Amma nde yawti, ɓe ngi'i wala ko yanimo, ɓe ngayliti nyumol maɓɓe. Ɓe mbi'i, o Allah feere. En nani ɗo, Bulus hawritoyi leɗɗe, ngam o waɗa to hiite ngen, asey o anda e woodi mboodi nder maaje. Nde o wari waɗuki leɗɗe nden nder hiite ngen, mboodi ndin nde nani poosu hiite, sey ndi fe'imo to jungo. Nde yimɓe gariiri ndin ngi'i mboodi ndin e jogi jungo Bulus, sey ɓe mbi'i hakkunde maɓɓe, lallay neɗɗo o kalluɗo gaɗowo war hoore, raaru ko nde o hisi diga maayo. Amma fuu e non, raa mboodi waraymo. Lallay Allah meɗen debbo taƴo kiita, o aldatamo e yonki, o taƴanimo kiita mayde. En nani yimɓe ɓen bo e kammi jungo Bulus ɓuutay, ko bo o yenayi ɗon e ɗon o maaya. Amma Bulus fiɗɗi mboodi ndin nder hiite ngen, ɓe ngi'i ɗum neeɓi, ɗum hocci carel, wala ko heɓi Bulus. Sey yimɓe ɓen ngayliti nyumol maɓɓe, ɓe mbi'i, kay, raafi kayɗini ɗum, o neɗɗo o Allah. Raa boodi kallundi ni ngatimo, amma ko heɓimo, fi kayɗini ɗum. Ɗum e holla en bawɗe Allah e moƴƴere Allah dow Bulus. En nani no Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum e moƴƴere muɗum hisniri Bulus diga mayde e laawol feere-feere.
en nani no Allah jomirawo hisniri Bulus en diga halkere nder ndiyam. Ɗon ma en nani mawɗo soji en hisni Bulus diga mayde nde soji en giɗno halkuki ɓe. Non ma en gi'i ɗo Allah jomirawo nder bawɗe muɗum no hisniri Bulus daga toke mbodi kalluɗe. Ɗum bawɗe jomirawo e moƴƴere muɗum dow Bulus. Allah jomirawo waɗu ɗum fuu ngam Bulus nyamra yeeso e kuugal ngal o hokkimo, wato waajinki habaru belɗum ɗum kisndam ɓi Adama diga hakke e kiita maako gareka nyalde darngal barka hoolaaki annabi Isa. Aya 7-10 wi'i, haade wigere nden e woodi gese mawɗo leydi ndin bi'eteeɗo Fubiliyus. O jaɓɓi min boɗɗum, o jippini min to wuro maako balɗe 3. Nyaako maako e fukki e fiida e jonte kalluɗe e doggol reedu. Bulus yahi to maako, yowi juuɗe muɗum dow maako, waɗanimo do'aare, o yamɗiti. Gaɗa maajum nyawɓe horiiɓe nder leydi ndin ngari to Bulus, o yamɗitiniɓe. Ɓe mawnini min naa seɗɗa. Nde min ngari dilluki, ɓe kokkimin ko min giɗi fuu ngam yaadu. Ɗo en nani mawɗo leydi ndin ko ardiiɗo leydi ndin jaɓɓiiɓe boɗɗum, jippiniɓe to wuro muɗum. En nani nyaako maako yamɗa, emo fukki, emo fiida e ciya njamu kalluɗum e dogguru. Sey Bulus yahi to maako, yowi juuɗe muɗum dow maako, waɗanimo do'aare, o yamɗiti. Nde yimɓe leydi ndin gi'i non, sey ɓe ngaddoyi fuu ɓe njamɗa. Bulus yamɗitiniɓe. Lallay se ko wala, yimɓe ɓen kayɗini no ɓe ngi'i e laawol Bulus Allah jomirawo e waɗa fii kayɗiniɗum. Ɓe bo nani belɗum naa seɗɗa. Ngam non ɓe teddini Bulus en nani nde ɓe ngari dilluki, yimɓe ɓe jaɓɓitiɓe boɗɗum, ɓe kokki ɓe fuu ko haani ɓe giɗi ngam yaadu. Lallay se ko wala, nde ɓe ndulli ko ɗume nder ndiyam, ɗum waɗoto yimɓe ɓen kokkiɓe nyamdu e kolte haa ma e ceede. Ɗum e holla en lallay yimɓe gariiri Malta ɓe ngoodi dottaaku, e ɓe ngoodi yidde e yurmeende.